Suratu Sharh, surawol 94 ha Qur'anu, ayaje magol 8. Inde magol ho'ama ibgu aya arande ha. Ngol ɗo siftinira annabijo nder moƴƴe jawmiko dow mako e ɗo solna mo tiiɗago ha dewal. Suratu Sharh. Asharh fesanki. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Yelika min pecinanayima wabare maɗa na? Emin liɓanima teddenga maɗa, nganga haƴƴini ɓawo maɗa. Emin ɓamtanima innore maɗa, nden andu hawtade saɗende hoyende. Andu hawtade saɗende hoyende. Nden de tawe a ferwi nden dara e faago e jawma nden a solana. Wabare, wiɓɓere. Ko nufirte be majum ɗum ɓernde. Wabare en français poitrine. Wabare in English chest. Liɓani en français ôté. Liɓani in English removed.